wi'a ɗo, fecare on o yottake min. Salamu aleykum, ayran mi. Kai, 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 wa aleykum salam. Wai no firri gimi sukayel wi in ɗaɓɓutuma, mbimi toye, wi wuro Jowro, mbimi mi wara. Ai, yaadu Biniwo nangi en ayi. Biniwo dai. To Biniwo. To wato a nana? A andi balɗe gaɗa mi yehi to higojo an Adamu. O Adamu Biniwo. To, to, to. To de jami sai gimi goɗɗo haddijo, mbimi on ni haddijo no inde makko. To o wi'i yan inde makko Jamila. Jamila dai. To gaɗa non sai nanmi Jamila natti ɓernde an, o saƙake nder ɓernde an, o waɗi daago, o waɗi leeso, kai o waɗi komai. O we'iti ni o joɗake. To kanyum mbimami joni to en ngarti mi noddoyte. Gara ɗofta yam ngam mi yaha mi ɗaɓɓita tegal makko. To amma min Jamila on na mi yi'i mo taadi kama kaɓo. Jamila e mo taadi, amman kin ɗon taadaki ki giɗa o taadake, to e o taadake sabo yaadu o warte to Jawro nake on ɗo. A'a, to wi'i mo jogi jakare o watta yaaji. Nden non jakare nde giɗa in mo jogi. To ɗum buteji makko e akwati woni ɗon, in siryake ɗum o hocco o wara suudu Jawro. In o wari to Jawro fa. Shikenan. Hay haala re'i. To. Jamila o boɗejo. To. Lallai. To an a yi'a bo Jamila non no o sewri. Na komai kin ɗon sewki ki giɗa o sewi. Wato o munyal hoɗi o sewi. Sabo e munyal. To a yi neɗɗo hittini dera, ko o ɗuɗɗini mangu, to Inno faɓa. O wala munyal. O waɗi no faɓa. Non no o metiri, non no gaɗanɗa mo meto seɗɗa ke gi'a o ɓuti. He o ɓuta kama faɓa. To a yi to ɓuti mo faɓa, to ƙarshen ta hede tawa mo wuro madu en ɓe. Amma Jamila kanko o uni ɗum, o uni na jaɗu ɗum. Ayya, to joni en je to Adamu, sai ɗumantoɗen. To kanko Min ma Adamu ya andi to dole o waɗanayan mo. Dole. A ayyo, ai min a andi e yani. To, shikenan. To, ai na komi ɗum ɗon. To amma shangol ngol to kultirte. Ai to ndi en tawi shangol wari, a hokki hankali ma ɗai wodi no gatten kulen ngol. To hawan ɗon. Baaje ɓoleten. Mi ferana en ɗum ton ngon ton hongo. Sai jogoɗen ɓoggol ngol en poɗen kawai towten. En towten. Kai, mawɓe e dabare. Ai kanjum ɗum ayi. Mawɓe e dabare. Boɗɗum bo.